أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. بندراب سهلابة تدو بهدي أياو هابرير دبل تاريبي بفول بأندو دينما en calmini galle o fof en juurima en ñaguima du'aw en duwima en calmini mawɓe ardiɓe dental ɓe tuggirankoye sar abdoullahi sar telli ghali abouba telli oumar samba sy ɓinguel baba telli joom juɓɓudi aboubacry ba tellu yi joom masiŋaji keɗandene masiŋaji o hono saidou abouba seydi ba ene jooɗiɗo ene e haalirde he musidɗo moon guiɗo moon Kaliidu Abdoullahi Sih Allah artiri en e moƴƴere muɗum e addande en kadi yewtere nde gownoɗen addude kala ñalngu hoore biir walla mbiyen aset so tawi ndiɗo jamdi heedi. Alhamdulillah en jettiri ɗum Allah no feewi. Eɗen goni e nogas e jeegom lewru wiyetendu décembre. En gaddino annabi Yuusuf e qissa makko ha yetti ɗo lamɗo o yi koyɗi mum ɗo ko ɗon woni ɗo jaranno ɗen. Alhamdulillah en jettiri ɗum Allah no feewi. E ko rabbiɗi e haala tan kanko annabi Yuusuf omono to nder kaso to omo jokki nelal makko ngal Allah nelnomo yo ya fewnoyde leydi Misra, kono noon yo adoro kaso o fewna ɓe haw gasna o yalta o fewna ko heddi bowal ko koye ɗum gonnoɗen e haalde. Sikki ala on saaha omonto nder kaso to o wi ɗiɗo hoydunoɓe sukaɓe ɗiɗo hoydunoɓe hen goto so yeehi jogorɗo dadde o yo siftormoto kalifa muɗum. ɗum woni felore nde Allah felimu ha caggal ɗum o ñitti kaso to duuɓi limtinɗi ngam felore nde Allah felimu nde. Caggal ɗum omo e ɗum gasani lamto o to woni ga Allah holli ɗum koyɗol. Rayyan bonil walidu o wiyete lamɗo mawɗo o taw wona connoɗo annabi Yuusuf o. sen koddiri connoɗo annabi Yuusuf o ko premier ministre leydi ndi, kono noon o wona lamɗo mawɗo o. Joni noon koyɗol ngol ɗo jiiɗo ɗum o ko on woni lamɗo mawɗo o e nder leydi he. O yi jamma omo leli o yi nayi jeeɗiɗi ɗum woni to Allah subhanahu wa ta'ala wiyata to lamɗo o wi inni ra'a sab'a baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijaf wa sab'a sumbulatin khudr wa ukhra yabisat. mi yi nayi jeeɗiɗi payɗi ene ñamaɗi kanji nayi jeeɗiɗi payɗi ɗi, nayi jeeɗiɗi goɗɗi ɗin ɗon ko pooƴi ɗin ene ñama nayi jeeɗiɗi payɗi ɗi. nayi jeeɗiɗi payɗi ɗi ɗi jalti ko e nder maayo, hade majji yaltude e maayo he, maayo ngo ene wanno ndiyam fodde no yiiri koyɗol ngol tan ndiyam ɗam hori ɗam naatti nder leydi ɗon e ɗon nayi payɗi ɗi jalti e nder leydi he koɗi jeeɗiɗi. nayi goɗɗi jeeɗiɗi jalti e ɗon kadi banggue goɗɗo e nder leydi he e nder cangol maayo he. On saaha ɗin ko pooƴƴi ha yetti nokku ɗi dagani payɗi ɗi ɗi ndinki ɗumen, wona nguru ngu, wona koyɗe ɗe, wona laaciki, wona dande nde, wona hoore nde, wona noppi ɗi, ala ko ɗi keddi hen, ɗi ndinki tan fofof ha laaɓi cara. caggal ɗum o yi butali jeeɗiɗi kecci ene dari e basale mumen. o yi goɗɗi ɗi jeeɗiɗi goɗɗi ɗin kadi ko butali kono ko jorɗi ene piilo e ɗito ene cammina ɗumen. kecci ɗi ɗi jorni kecci ɗi ɗi cammini ɗumen, ɗi mbaddi e ɗin no nayi pooƴi ɗi mbaddi e nayi payɗi ɗi ni, ɗi piili e mumen ɗi gitti ko heccinno ko ɗe jorni ɗum ɗi cammi ɗum ha laaɓi cara. en jetti Allah. nde lamɗo o yi ɗum tan o noddi yimɓe ɓe foof o wi o yiɗi ko jiiɗo koyɗol kawnigol, o anda ko ngol firti, omo yiɗi firanede ngol ko ɓuuri yawde kanko lamɗo o bayna o hum kadalika e kamɓe e hakkude ɓe goni e ɗum tan o neli to heɓɓe e jalaŋeji mabɓe ɗi woni sanamuji ɗi, mawɓe heɓɓe e ɗin ɗon sanamuji ɗi
ene jogii firanooɓe ɓe koyɗi nene e nder leydi he eɓe joni seeɗa eɓe mbayno leydi ɓe noddi ɓeen nde ɓe noddi ɓeen ɓeen ngari ɓeen ɓooyi firde koyɗi e nder leydi he kono ko piranɗe penaale tan aɓe pira ko weli ɓe tan sahaa noon ɓe kawra heen kono wona waawde wona mbaawka ala ko ɓe kawrana heen tan ɓe kaalatan heen sa'a hawra heen kono wona ɓe mbaawi ko ɓuri heewde heen koko ɓe semtooɓe ɓe noddi ɓeen ɓeen ngari ngardi e mawɓe heedɓe e jalŋeeji maɓɓe ɓe nde wonnoon hankadin Allah muuyi yaltinde Yuusuf e nder kaso he on sahaa ndeysaan Allah holli laamɗo o ngol ɗo koyɗol homo anndi alaa baawɗo firtude koyɗol ngol e nder leydi he pop so tawii ɓe ndenndi jooni noon omo anndi ko Yuusuf firtata ngol ɗo koyɗol o holli laamɗo o koyɗol ngol ɗo haa waawa wonde sababu jaltal Yuusufu boowal kanko Allah subhanahu wa taala o holli laamɗo oɗon ngol ɗo koyɗol kaawningol kulɓiningol waɗi laamɗo o fa jamaa saharatahu wa kahanatahu o renndini wileeɓe makko o renndini wageeɓe makko won abbari o renndini mana faccirooɓe makko koyɗi wa akhbarahum bima raa fi manamihi o habriɓe ko yi e ɗoyngol makko ko caggal ɗum wa sa'alahum an ta'wiliha on lamdiɓe hol faccirongol ɗo koyɗol hol tawilngol ɗo koyɗol ɗum waɗi kamɓe fof ɓe donki Allah ronkiniɓe firdugol ɗo koyɗol fa ajazahum llahu jami'an li yakunu dhalika sababan li khilasi Yusuf Allah ronkiniɓe firdugol ɗo koyɗol kamɓe fof ha ɗum wona sababu ɓoccitugol Yusuf e kaso he li yakunu sababan li khilasi Yusuf min as-sijn ɗum waɗi alhamdulillah Allah waɗi rindani ha Yusuf wawa yaltude wonanamo sababu e yaltude oɗo kaso Allah subhanahu wa taala Allah ko bawɗo Allah ko polɗo Allah ko kattanɗo oɗo qawluhu ra'aytu ashara bidhalika ila al-mudari'i ashara bidhalika ila anna al-mudari' bima'na al-madi mi sikki de bima'na al-madi de ra'aytu ko mudari kay kono ma'na ko madi wona joni kay mataw ɗum ko ay ko bima'na al-madi kono noon ko istihdaran lil hal wana istihdaran lil halil madiya ɗe cikki ko noon de wasta so seeɗa ɓe keɗima ɓe gandu wona kono ko gasi e koyɗol makko kanko o lamɗo o yi nayi jeeɗiɗi payɗi ene jalta e maayo he caggal nde maayo ngo ɓeeɓi fodde no mbiɗen ni nayi jeeɗiɗi goɗɗi pooƴƴi jalti ndinkiɗiɗo nayi te hay batte ɗi keɗɗani butali jeeɗiɗi goɗɗi kadi ɗin ko kecci del delta butali jeeɗiɗi goɗɗi kadi ngari piiri e majji jorniɗi camminiɗi kanji fof haɗi caami kanji butali ɗi te kadi pooƴƴi ɗi ko ɓuri hawanade nayi jeeɗiɗi pooƴƴi ɗi nde ɗi moɗi nayi jeeɗiɗi payɗi ɗi feeñata e majji wonko ɗi moɗi ko ɗum ɓuri hawnade e koyɗol he kadi alhamdulillah ko ɗum ɗo woni koyɗol makko kanko laamɗo o joni noon o heɓɓiri o wi ya ayyuhal malaw ehe mon batu hoore ɓam tedduɓe e yimɓam aftuni fi ru'yayi caggite kam e koyɗolam ngol ɗo bayyinu li ta'biruha peññinane kam fira maggol in kuntum lir ru'ya ta'burun so tawi kay koyɗi wonande on oɗon pira so tawi oɗon pira koyɗi woni haala ka kamɓe fof ɓe ndendi ɓe ngari ɓe mbaɗi kocco maɓɓe haɓe tampi no ɓe mbaɗanno fof ɓe mbaɗi ɓe ngabbi ɓe tellima ɓe jaari sawdo ɓe mbaɗi fof ɓe tuggima ɓe gutti ɓe nguuɗi ɓe mbaɗi fof kala no waɗete no kala no wileɓe mbaɗanno ɓe mbaɗi ɓe donki andude holko ngol ɗo koyɗol firti ɓe gandata abadan ɓe gandata wona meeradde koyɗol ngol ɓe gandata abadan ɓe mbawa andude ɓe mbaddi hen ɓe tampi ɓe donki holko woni haala maɓɓe qalu adghasu ahlam ɓe mbi ɗum ɗo de ko camtarle koyɗi ɗum ɗo ko camtarle koyɗi ko samɓoret koyɗol
minen noon wama nahnu bi ta'wili l ahlami bi alimina aha minen noon konɗo koyɗon hono façon ɗiɗo koyɗi min gona wawɓe firtude ɗum min ganda kono ko ɗiɗo koyɗi dal koɗi koyɗi fenade lamɗo ɗum ɗo ko koyɗi fenade aha hadihi ru'ya akhlaqu ahlamin ɗum koko koyɗi tan gimmi mina cheyɗan ɗum mi koye cheyɗane fala tu'abbaru ɗum ɗo firretake ɗum ɗo woni ko firrotago ni ala bawɗo firde ɗum ko hen saaha tan so ɓuuɓi koyɗi ɗum ɗo ne gara ko ɗum tan lamɗo wona hay batte ɓe mbinomo noon kanko lamɗo la ilaha illallah gonga e fenade jadata ala abadan alhaqu min rabbik kono ko ay kaɗo haala wa hada li fardi ajzihim wa jahlihim bi ta'biriha ɗum ɗo ko saabi ndeysan ko ronkere mabɓe e majjere mabɓe wawde firdu ngol ɗo koyɗol addaniɓe haalde ɗiɗo haalullaji ɓe mbi ɗi ko koyɗi fenade wona gonga on mbawa tan aha kono on tan Allah waɗi noon ɓe mbaɗi hen ɓe baddi hen ɓe tampi ɓe kaali ɗum lamɗo onon wiiɓe mi wawa haala koyɗolal ngol yo fire ko ɓuuri yawde saabi on goni ɗo duuɓi no foti oɗon pira koyɗi ete kadi on ñaami kaalisaji ɓiɓɓe leydi ndi on ñaami ɗo kaalisaji ha wayno leydi e nder fira koyɗi ko laaɓi ko tan koyɗolal ngol yo fire ko ɓuuri yawde mi wawa haala mi rokki on dumuna naggam nde dumuno timmata yataw on garti ɗuɗo koyɗol ngol oɗon pirigol mi wawa haala o yi hon natto e suudu makko kanko lamɗo o deeƴi dumunna mo tottunoɓe o on ari o yalti boowal ɓe gari ɓe mbimo ɓe donki firti wone mabɓe pecci mbi aha ɗum ɗo de ko naggam goto foof ne haala tan fodde ko hakkille mum addi foof ko yidde tan ɓe daɗa wotoɓe mbaɗede kono noon ala fo ko ombodiri e koyɗol he fodde koɓe kaali ko kamɓe ɓeeɗo firoɓe koyɗi ko raɓɓiɗinde haala tan o tottiɓe dumunno goɗɗo ha woni dumunnaji tati foof ɓe donki wawde firde ngol ɗo koyɗol kamɓe ɓeeɗo wileɓe ɗum waɗi hankkadi yettima nokku tan goto e cukalon yaltunoɓe kaso ɓe o firanno koyɗi kanko annabi Yuusuf jarnannoɗo lamɗo o to kam feŋama fetama ma yi goɗɗo o ruttima eko yarnanno lamɗo o on ɗon noon duttinoɗo ene yarna lamɗo o ko on ɗon miiji seeɗa o ari e lamɗo o ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala to wiyete alqur'ana he wa qala lilladi walla wa qala alladi naja minhuma wa qala alladi naja minhuma wi on dannoɗo e ɗiɗo ɓeya yaltidnoɓe e kasoɓe Yuusuf firanno koyɗo kamɓe ɗiɗo goto e mabɓe wi woni dannoɗo wa qala alladi naja wi on dannoɗo minhuma e kamɓe ɗiɗo sukaɓe ɗiɗo ɓeya jarnannoɗo lamɗo e ñamminannoɗo mo ɓe koyɗi ɓe gari ɗo Yuusuf firaniɓe wi an ka mayo caggal balɗe tati an ma rutto e place ma caggal balɗe tati o to kay ma yi koyɗol Yuusuf gonɗi o oga ruttima e nokku mum ɗo wonno koyɗol Yuusuf gonɗi joni noon on duttinoɗo e nokku mum ene yarne lamɗo o no wowno waɗirde ko on miiji minen de Yuusuf firinu min koyɗol ngol woni gonga ko wino e musidɗo mo ko woni ko wino e am ko woni mbeɗa yanana mboɗo jogui yananede tigui ngol ɗo koyɗol so yettimomo o firat ɗum o lancira ɗum no lancirtuno koyɗi amen ɗini muñum e haalana lamɗo o mbeɗa jogui hen ko laaɓi ceer wonde so ɗum yettimomo o firat ɗum ngol ɗo koyɗol ko kanko tan wawi ɗum allahu akbar omo miijo e ɓerde makko ɗiɗo haalullaji muño mi haalana lamɗo o ɗum ɗo mbeɗo suusi haalandemo ɗum saabu mbiɗa andi so yettimomo o firat ɗum o faccira ɗum ha laaɓa ha wiya ceer kanko ngel ɗo cukalel o ari e lamɗo o kanko mana o cukalel ngel kalten ngel bada an jalasa bayna yadayil malik caggal o jooɗima yeeso lamɗo o ari tan o sujji o dicci koppiɗi o jooɗi wa qala lahu inna fi sijini gulaman ya'tabiru ru'ya o wi cukalel gotel nan nder kaso hangel wawi firto koyɗi kono haade makko wiide noon mamo miiji ko juuti noon
woɗa allah wi wa qala alladi naja minhuma waddakara ay o miijiti waddakara kono kota zakkara noon woni lasli o oɗo tawa koko moɗa e del he fihi ibdali ta'i fil asli dalan o idghamiha fi dali ey tazakkara ko ɗum woni haala ka o miijiti waddakara ko miija o miijiti bada ummatin caggal dumunna seeɗe tan o wi ana unabbi'ukum ay min de mbiɗa habra on bi ta'wilihi faccirol ngol ɗo koyɗol kono noon wona min darotoɗo mbiɗa wiya koni ala oɗon gandi no mbatton ko min addanto on facciro moggol kono fa arsiluni ngare nele kam fa arsiluni ngare nele kam allahu akbar ngare nele kam mboɗo andi pirowol ngol ɗo koyɗol to woni o wi noon kanko ana unabbi'ukum bi ta'wili mboɗo habra on facciro ngol ɗo koyɗol kono firani ko kanko daroto omo firta ngol ala ko fa arsiluni ngare nele kam mboɗo andi paccirowo o holto o heewi holto o woni mbeɗa andi to woni ay fa arsiluni innama jama o in kana li khidabu li wahidin ay woni yo jam hay sinno ni kaldeteɗo o ko goto li ajli ta'zim sabi mawninde alhamdulillah joni noon ko nden o wi aha lamɗo o wimo i joni noon ha dey est ce que aɗa andi so tawi neɗɗo haalni lamɗo hunde so tawi wona gonga holko jogori heftade ɗum hen aɗan ƴetta ɗo charge mo a wawana dey rondo ko mbawatɗa so tawi tan mi tawi ko kalta koko fenade an kam balɗe ma jiƴƴi hen o wi min mbiɗa andi ko kalmi ko mbeɗa yanana ɗum ne kayne mboɗa e ilmu yaqin kayni feeni kay caw lamɗo wi bisimilla basi ala ɓaade ko noon mbiɗa i basi ala kanko ngello cukalel o ari Yuusuf kaso to laabi nayyi o mara to kaso to Yuusuf gadingol ngol ko joni to wi fa arsiluni nele kam to Yuusuf ɗimmol ngol ko falamma ja'ahu rasul qala irji'i ila rabbik eɗen gandi ngol o ari toon tataɓol ngol ko to wi dhalika li ya'lam anni lam akhunhu bil ghaib nayoɓol ngol ko ɗo lamɗo wi ituni bihi astakhlisuhu li nafsi ɗiɗo laabi nayyi est ce que mo Allah laɓɓini ha laaɓi est ce que mo Allah yoni est ce que timmuɗo to Allah subhanahu wa ta'ala joni noon o wi nele kam ɗum waɗi o yeehi ɓe nelimo to Yuusuf fa ata Yuusuf fa qala ya Yuusuf ayyuha siddiqu nde o yetti o wi hema Yuusuf hema gonɗuɗo hema kewɗo gongantaɓe alay saago o siforimomo oɗo sifa ko gongante nde wan noon wonko dogi hakkude mabɓe to nder kaso to o firaniɓe koyɗi kadi woni gonga alay saago o wiyamo ndani o wi mi ari ɗo ko haaju addimi lamɗo o nelimi ɗo henna o wi omo yi koyɗol joni noon koyɗol ngol paama leydi ndi foof rendi ɓe donki firde koyɗol ngol o wi noon yomi artoma ga nde wonno mi sifani moma sifa maɗa joni noon koyɗol ngol ko ɗum addimi yoma mi haalanma pirtanama koyɗol ngol Yuusuf wi bisimilla ɓul haal koyɗol ngol o wi aftina fi 7 baqaratin simanin yakuluhunna 7 ijafun wa 7 sumbulatin khudr wa ukhra yabisatin la'alli arji'u ila an-nas la'allahum ya'lamun anani kaɗo haala o wi saggin min e nayi jeeɗiɗi payɗi ñaami ɗin ɗon nayi jeeɗiɗi pooƴɗi o wi butali jeeɗiɗi kecci e ɗi keddiɗi ko jorɗi ɗi piili e kecci ɗi joni noon saggin min e ɗiɗo koyi la'alli arji'u ila an-nas beele min mboɗo rutto e yimɓeɓe mi holla ɓe ko gonɗi e ko kalmi ko beele kamɓe ɓe ganda facciro ngol ɗo koyɗol Yuusuf heɓɓiti wimo bisimilla basi ala o Yuusuf jaggi konngol ne haala ɗo tan wonɓe e kasoɓe mbi ala woto firranmo ni koyɗol ngol koy ala wona noon mbatta joni kay sa feliti firandeɓe koyɗol ngol yoɓe jaltinene kaso he yoɓe dokke ɗum ɗo yoɓe mbaɗane dani Yuusuf wi ala jomam subhanahu wa ta'ala wi ko kala ɗo koyɗol tawimi yomi firɗon koyɗol ngol oto mi faɗa ha ɓooya anani kaɗo haala Yuusuf hebbiri wi bisimilla basi ala qaal o wi tasra'una 7 sinina da'ban ngaawe oɗon ngaawa de oɗon ngaawa noon kono noon ko tasra'u isra'u
ɗum woni haala ka ko laaɓi ko tasare on oɗon ngawa o mudari kono isra'u way ko manal amri tan ko ngaawe 7 sinina da'aban duuɓi 7 dewodirɗi duuɓi 7 dewodirɗi ndeme ɗum ɗo woni nayi 7 payɗi ɗi nayi 7 payɗi ɗi firata ko duuɓi 7 deggodirɗi ndeme ha heewa so ndemi mofte fama hasattum fazaruhu fi sumbulihi kala ko coñƴon ɗacce ɗum e basale mum mbason ittude ha laaɓa ceer woto bonde so wona ɗum tan bonat walla mana gilɗi ñaama ɗum bonat tan no sifori foof gacce ɗum dey ndeme ha heewa oto cakino ɗe ndeme kala ɗo doole mon tolni ndeme ha yettoyo toon so gasni kala ko coppuɗon gaccide ɗum e butaali mum mofton mbason wiide oɗon cokka walla oɗon mbaɗa hen goɗɗum ala ko ɗum woni ko mbimi on jaafoɗon koy taw ken noddanoɓe ɗo téléphone eyyi ko ni ɗum sifori o wi ko ni mbatton kala ko coñƴon goppe ɗum e butali muɗum so wona ɗum tan koko bonata inchallahu taala so wona tan illa qalilan mimma takuluna so wona seeɗa koɗon ñaama ɗum kam guitte ɗum ñaamon kono kala ko ganduɗa ɗum ɗo on cohla ɗum joni woto mbiye oɗon cokka woto mbiye oɗon lappa woto mbiye oɗon mbaɗa goɗɗum ala no woniri e basale mum e butali mum ni goppire noon moftire noon ayi ɗum so ɓenni summa yati min badi dhalika 7 shidadun caggal ɗum ma ar duuɓi 7 ɗi ganduɗa ko duuɓi cattuɗi duuɓi kokke duuɓi ɓaleji kurum ɗum woni mana nayi 7 pooƴƴi ɗi ay ɗin so gari yaakulna ma qaddamtum lahunna ay ñaamo ton koko moftuno ɗon ko ay ko moftuno ɗon duuɓi 7 ɓennuɗi oɗon ndema oɗon mofta ko ɗum ñaamo ton kono goɗɗum heɓataki so wona ɗum wadde kala mo moftani firi ko heege jogori warde ɗum e ɗin ɗon duuɓi 7 ko ɗum ɗon woni ko ñaamo ton ɗum woni firo mana nayi ɗi ay ɗum ɗo de illa qalila mimma tuhsinun so wona seeɗa koɗon mana ganda ma mofta ay caggal ɗiɗon duuɓi 14 duuɓi 7 ɗi e ɓenni ɗin ko amo duuɓi 7 ɗiɗi ga ɓenni ɗin mana ko kokke duuɓi bonɗi muusɗi ay summa yati min badi dhalika 7 mujdiba caggal ɗum ma ara e duuɓi 7 cattuɗi ɓennuɗi ɗi amum fihi yugasu nnasu ay nden hitande rewore hen nde wattore 15 nde gila puɗɗiɗen tan ha joni ko 7 ɓenni 7 goɗɗi ɓenni ko 14 hitande rewore e 7 cattuɗi ɗi nden ene hen faabo yimɓe ma Allah addu yolɗede ma Allah addu toɓo ma Allah addu mana kumtal haaju ma Allah ittu kala sunnoji alhamdulillah Allah faaboro yimɓeɓe tobde ma sunnoji foof giw ma Allah ittu ma Allah yolɗin yimɓeɓe mana habaruji mabɓe Allah jippinana toɓe ha heewa en rewodiri e mabɓe wonana ɓe barke ɓe keɓa ina buuji ɓe kama sangaraji ɓe keɓa zaytunneje ɓe keɓa nebe meje ɓe keɓa mana hottollo ɓe keɓa mana gandanɗa e yo e ko wona ɗum wa gayru dhalika ay wo fihi yasirun ha o yettoyi ngol konngol ɗum waɗi ko ɗum ɗo woni facciro koyɗi moɗon ɓaade ko ɗum ɗo woni ko lamdinɗa kam mi haala nima ko ɗum ɗo woni facciro koyɗi moɗon joni heddi ko an hol habaru ma mi haalnima tan kanko nelanoɗo o wi wallahi ko ɗum ɗo ko ɗum tegi hay goto meeɗa haalde haala ka ommodiri hen ko ɗo kaɗo haala woni ko ommodiri e koyɗi he ko ɗum waɗi alhamdulillah o arti kanko nelanoɗo o wi Yuusuf mbeɗen yaaha mbeɗen laaɓa komi gartoyoɗo saabu mbeɗa andi lamɗo o woppirtama ni ɓe mbaynodiri o yalti o rutti to lamɗo o kanko guelɗo cukalel o yetti to lamɗo to o haalni lamɗo o no sifori ni mi yehimi tawimo toon o wirini no Yuusuf wirunomo ni o haalniri noon lamɗo o
waɗi jomiraɗo wi wa qala al maliku noon lamɗo o wi kono hade lamɗo o wiide ko lamma jaahu rasulu nden mo nelno arti e makko wa akhbarahu bi ta'wiliha o habri lamɗo o facciro koyɗol ngol fodde no Yuusuf wirno ni holko lamɗo o rewni hen i'tuni bihi he gaddane kam oɗo o ko watta nder toon paccirowo koyɗi mbaɗe ni leydi foof ne ronki firde koyɗi oɗo paccirowngol ɗo koyɗol waɗe nder kaso wedde toon o wonta e kaso holko weddi ɗum nder kaso la ila ko ɓuuri yawde yo arɗo gaddane kam ɗo henna o fatani wonde nder kaso o fatani wonde nder kaso te ko haali ɗo ko ɗum ɗo tigui haymo anda so nani ko firi ɗo koye andi ɗum ɗo ene ombodiri e koyɗol he ɗum ɗo ko gonga ɗum fenande ala hen jeehe gaddane kammo ko ɓuuri yawde mboɗo sohlimo ɗo e gallam he ko ɓuuri yawde yo arɗo gadda yeeru ɗum waɗi o waddimo yimɓe woɓɓe kanko cukalel ngel ɓe jeehi kaso to yidde addoyde annabi Yuusuf lefol men ɗimmol ko ɗo lefol men gadigol ko ɗo haaɗi so Allah jaaɓi batten ɗimmol inchallahu taala